min jinno ko julde do takusan somin donki dum min ngara do kam gila gite enen jiya on anniya jogono hauri futro yoni en gila e lawol he ko njerti den do kore tawi en tawi julbe be ne jabbi sinno warano fadde e soxlirde huccande julde waktu o min tellato no gilato way goto e mabbe fof min dokka dum jungo habe gasda nda min fuddo yettade ko hadi dum ko waktu o hewde nde wonno goto e mabbe fof dum wadi goto e mabbe fof eden pibi anniya bernde men yettima jungo mudum non pibirden to berde yo Allah jaban en dum jappungal ngal ne amen ngandi bismaango go wana minen jabba wana minen bisma hayso isido islani amen ngandi jabbaabe be amen ngandi jabbaabe be odon ngandi jabbaabe be amen ngandi bismaabe be onon ne kay odon ngandi be bismi don be sikke ala non ngal do jappungal e ngodo bismango Allah yidum Allah jabidum ndawan non ko Allah wadira wana arbe be madana ala ben kay tawti tan ko almube bandum en koy on anniya be ngardani do sifa goddo e be ngari e felo almudagu e be gollana cerno o golle mum e be tawtaga almubbe cerno e be denda e mumen golle cerno dum de woni ko addi arbe be menen fof non koy ngon felo min ngari men nani bisma wa rahmati jani jibingo bismaango maggo ngo lomti wuro ngo fo e bisma ba mbattare dum ko be tawno do ko fo wana ko hunde wotere wana golle gote jettode ngodo ni lamdo binde en belti mano feewi en jetti Allah no feewi subhanahu wa ta'ala o wi ni kay ko hala dum do won ko hali ko wiete lisanul hal asdaqu min lisanil maqal en feñi do jetto de ngodani Allah meda andi enen won bedobe goto emen fof
جون برنده موم نه هی دک ول تاره تایی کدی کو ول تاره آلیان کوره ارن جتانون وان به سبب بودم به ارن بیایو الله یوب به مچری یا الله یوب به مچری نبه کاندی تو ما کو ارن نکاری یا الله یوب به مچری enene diibe cagal mabbe eden jokkana be yidde mabbe eden jokkana almubbe be almudagal mumen yo allah yobbe mojjere kala ko danjen do e ko danyondirden do fo ko barke allah enela do mum e barkeji mabbe kala ko danjen do e ko jogorden danyondi royde fof ko barkeji mabbe enen ken mumtibe halabi kambe ngoni fofof nde wannon ko kambe ngoni assalamu alaikum bandiraabe yebi yankobe pin tv cagal jottuna nalle juule mohammed tubar budu windere en jetti jinnamen en juurima papa men wasil men nourdine hamad alourehi gorko mo daara halaybe en dewro makko juurima dendangal senrobe furankobe fof odon gandi hande so jiwo don environnement odon gandi gondon ko fute kumbar so wiyama fute non hande den en bundu bundi tigi mauritanie eden do e wuro wirengo daw wuro wirengo daw go hol sababu gaddudden do adden do ko hande ko jiyare mo ganduda ko helage mamoudou o ñaan mo ganduda ko tigi ko almudu tigi e galle cene amadou boyinaaji ko kañum wadante e kala hirande jiar mo ganduda ko besngu mudum tigi jodi besngu mudum tigi yaltugo e mudum jodi sabamde wawde wadande men jiar tuddum teddungal atanka jinnaado teddudum be ji kono kadi almudu tigi jettido ha tigi hande besngu cene amadou boyinaaji teskiri dum caggal nde bibbe makko jibinbe mo be jibini jaati njodi sabamde hirande fof arde wadande mo jiar kadi bibbe cherno amadou boyinaaji kanyum ne ngari tawtudum en hen hollide tigi darne makko yidde mo kadi holno almudagal makko o darino darnde tinde gila cherno amadou boyinaaji ene wuri ha cherno amadou boyinaaji teskimo o jeya tigi e besngu mudum wadde non kanyum en ngari hankane jettidi jiar o wadde den baawi ko jiar goddo wadede so tawen biye français mbiyen ko 15e edition kon non sen bela mbiyen hande ko duubi sappo e joyi ganduda hitande de ganduda kala hitande besngu el hadj mamoudou nyan ene wadde dum do e der daw kon non kadi taw kadi en wondi tigi e besngu cherno amadou boyinaaji en ngummo ton hande en ji cherno mo ganduda ko cherno cheikh mo cherno amadou boyinaaji en gi hande no ardi e der gallo en gi hande no jabbora e der wuro ngo en gi hande diwano fo no jabborimo en gi kadi kongol makko kadi gadonol no udditiri dum wadde non kadi ha joni biten koy jamma he gon ende tawno hande wonar hirnde so weti inshallah won ya jiaro ciagal non hirde de inshallah odon gan so wiama hirde wire ko mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam so wiama mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam non ko yettude rasul sallallahu alaihi wasallam ganda ko burdo windere mo ganduda ko kanyum tagirden sabamde mudum kono non kadi ko yettude dendangal seremen e nyaganade kadi dendangal juldo mojjere wadde den nyaagi dendangal bandirabe wonbe do e der daw e ko taari daw walla mbiyen dendangal murtanaaji senegal naaji mali gambi partout dans le monde wala dendangal afrique naabe dendangal adunaaro kon non dendangal fulbe to ngoni de allah fecco dum ene barke jammo de tawno eden kee wiide almudagal ene tiidi wadde hande cierno wala mbiyen elhage mamoudou nyan so tawi ko dañi ko hande e der ngodo wuro o dañi ko e der besngu makko o dañi ko e der besngu cierno amadou boyinaaji mo ganda hande wattake presenté e der fouta wala wattake presenté e der poulagu fof sabamde wonde dum wali wala labdo biido cierno ko almudagal makko hokkimo dum ko wadde makko fidel mudum hokkimo dum ha besngu makko wawi rontinde hande o wawi mawninede e der wuro makko do ganduda do woni dow wadde non ko wiide bandiraabe be enen sa yi en gummima gila Dakar addo ko yettude Allah njatten ardibe galle be woni directeur meden général Kaabu Samba Diop PDG meden Daoud Moussa Diande tawno kalko garden garten ko yamirore mabbe
kon non ko sababu tiddo adden do parce que mon fon andi wadde déplacer télé gila Sénégal ha Mauritanie wala gila Dakar ha daw wona hunde wemde kon non be bi kalko dilli ko dilli num ko buddum doole ko sababu bandiraabe worbe bibbe makko kanko El Hadj Mamoudou Niane be ganduda ko bandiraabe worbe teddube jaggube en banum gorko tidiane sar mo ganduda kanyum rawane wonno do hikanan États-Unis d'Amérique en chalmin mamum en juri mamum kon hikka funere mudum tigi arani dum do wala arani minen do fofu woni Salija ko banum e gorko timmodo woni mo ganduda o woni Alassane Niane ko bi tigi El Hadj Mamoudou Niane ko yaatigi meden toy Côte d'Ivoire kadi ko yaatigi fulbe fof kanyum e minirabe mo mawnirabe mudum woni sababu ngummi den hande gila Dakar ngarden ha do e der daw wadde non ko wiide bandirabe tan yen pam télé Pini TV ko télé fulbe kala kala do pulaago noddi kala do l'islam noddi kala do mojjere woni ko boyrata en juutita en woddirta en min jaa ha jilo den lumben maaje taccen frontière uji jattuden wadde ko wiide bandiraabe tan wadde on ji non cierno jabbora e der wuro go kono non ko heddi ko ko mawludo dum kuccanden dum joni min ngara min kollon e ko mawlete do ko kala kadi hande ko wawi yime do ko wawi mawlede do kadi e barke bawdo dañer do e nyaagi Allah nde Allah feccar dum e barke julbe fonde Allah feccar dum e pulaago fof wadde non ko wiide bandiraabe jehen den min kollo ya on inshallah ko hirde den jogori wade wa bin ibn abdimana fil ibn wa bin ibn abdimana fil ibn zuratu mul muzdafal alamin wa salli ya ilahi wa jiziya لا
السادات تنكال تغرفون فجري قوانغ فيرين آنغي فدهم نجوك لفون للمادن قلقم باني تغنون دي وانكفون نذير أرق جيتن دي إمبيجن لفون ألا وجدن يتومن من الدعاء مدن لا إله إلا أنا صلى الله عليه وسلم تنى منتقم جملة جولين لادم ويمرك لتقاد يجول بردم ومليكا جيشبين جولي بيين لادم إبليس في جولاني بنين دنغنكم يا سر من غني الله غني دين امدن لا اله الا الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق ودمن فدما عمر نون فاروق شمبند دينما عثمان كذي النورين يدمن بادما أديك فهل الفهل ودمن جيبما كلف لماد قول النبي آمدا لا إله إلا الله يا يما خديجة إني تمينين قلي نتا يمم النبي أدني أنت فوقلي هاي يا يما خديجة إني تمينين قلي أمنة يمم النبي أدني أنت فوقل لي يا يما خديجة نين قل لي فاولتني مدن جبنا ما قرد وبل لي يا يما خديجة
انتمينا نقل ما تمينني النبي بركة بيت نقل يا يما خديجة نقل كن كوي من جقل انغانا سارة اقل يا يما خديجة انتمينا نقل كن كوي من جقل انغانا سارة اقل يا يما خديجة نقل نمودن ينجي بامون ينجي نوين بيز نقل يا يما خديجة نقل نمودن ينجي بامون ينجي نوين بيز نقل يا يما خديجة نقل إيجي والود الإسلام يما خديجة تجي وقل يا يما خديجة نقل إيجي والود الإسلام يما خديجة تجي وقل Chernobyl, Chernobyl, Chernobyl,
odo jamma woni hagiga gonga e gonga jamma nelado Allah koy odo jamma nelado Allah sallallahu alaihi wa sallama feno e aduna woni jamma altine e nyalawma altine jamma altine e nyalawma altine woni jamma nelado Allah woni nyalawma nelado Allah e kadi e jamma aljuma e nyalawma aljuma Allah subani dido mojjereji fof nelado Allah de wonno kala ko moj Allah hokkata dum ko nelado Allah rewe ammi yettinda wuro am boy naaji sey chama fitina chama daga ya ci bukhli tanam bu ya gaaju darutina nana sawra ko alhaaji khalil na dar darnema sahatana ni fadam masnijo dar darnema ahmadu boyinaaji mam ya boyinaaji ami juro me beyi tiro khonaare dina e sariya e rewdo sunnaaji gandal kulol allah Kidu Mustafa, ena santa majaji, kudufuwa mitoa berengelam, anore mukasaram, latimis kudi uri, funda mesione tabaje, mame tarbinor berendam, irade bindi jimam, andinde almubeam, kangaju, tadigaji, sokodole ndoki, chelal terde alla jabi. Mame nanu kala yimbe modon jimdira jaaji mame wattube yibbe hono am dowbe tarbinoyo habe joga habe tena bahe habe kabira di baaji tarro boyinaaji woni eltirdo almubbe sirrul kawni gaari jama nyawro sunna e sariya ko allah to haaji ton jumdi sayfiyu hizbul bahri mbul dipini mugniyu gido korni dangol murdo barishaji jono koyna ni woni allah dem gal rubal allah kala ko haali jengi ti far bulu soji tammi yawtu rutti benina baaji saati mahajeri benniti worgo yawti sari indi hillini maaji yeli kala yawti to maaji dum daardi gite jiide am hebata am jiide gitam les daardi gite jiide am uri bennindulo maaji jarro bonni jaltindo binnaahu toore nyoro sey kuma enen di baadi ji fere daaje sultaaji ay cerno men ahmada tijani habri amen ko lon ko mustafa enen di hay baaji sunu ko sagam yidde am serna be ganda buran ko to allah umro ko dum mawu haaji dew haaji sunu ko sagam yidde am serna be denda fusin dala jalde almube ciaru sabutal ujundaaje kibi bon be nana battindi cierna gu wiibe wileebe nana tormiti nandina serna be kufunaaji ene be tuto tiina to juuru jeyaaje jama juulaani gudaani jogite juude kursaaji nyaaji roobe islam nange hoore yinte tana ustiibe nuskube nufude hewbe sokalaaji fakitinbe sandalbe fankuɓe faatireɓe ndari ene bonna ceernaagu mbaɗi wuteeji kaalaaji sunnoko sagame yidde an almuɓɓe tarbinayo ɓowroonde ko dokkito wuteeji kartaaji wadde musiddaagu loofol adi musiddaagu diina ƴiyen ini tabitañalaaɓe ɗokkine rewde sunnaaji wawroti leydi amen Bakito wanta kure noroje maaje amel bare wanta mutumaaje mami ngandu mansur to mur sadare sadatui mari ya ko warade am haami tumilaaji beu pota nema wasita ko jinde amel be gukita himre ahmadu mattudum e maaje saanda mami aski dino saydu nur to pat galo yuminide jomimre kursiyu yimi ahmadu burinaaji o wi beda andi beda andina kala besko makko suri ede bankare je be ganda laabi beddaaji wat yon don tara sirruji makko fof kargol
Seydou Ba, wayno wayno de